on salminanima Fulɓe TV ko mi musidɗo on Kadidiatou Diallo ko sati kon noon laati ɗon andi ko neɓani tan Fulɓe TV addanno yewtere nde annduɗa ko tabital Pulago URR wannode nden noon nde yewtere ɓe tabintini wondema ɓe waɗay ballon hakkude caeɗen toon tumanna noon fuɗɗike ballon on hakkude cae maɓɓe ɗum o ballon fuɗɗiɗo noon fuɗɗori ɗum Saare Mamady e Sandegu noon heeɓi ɗiɗi e dow kibaruji ɗimin hendi toon ɗen Saare Mamady heɓani hay hunde Amidou ɗum no wawnoɓe ɗo lansi aɗa wuta dangatano ɗo lansi ɓaga vidéo ji laaɓi hanani hay e nder maji a ɓagani Hey. Hey, okay. Vediamo lei. Adula aɗa baɗe ɗo bana oɗo foti wonde ɗo ko ɗo woni sawde arɗo bimma yeeso makko gare ɓaawo ga Samba Diaw gare ɓaawo ga garti no haaside fali o yamiri a on to nde yaha to nder to ha joni e dow ballon halda ɗon ha joni Saare Talo e Koboto kañum kadi ɓe nangodirno Saare Talo heeɓi ɗiɗi Koboto kadi heeɓi ɗiɗi haɗa jokke men tan min holla on seeɗa ko feƴƴuno toon kon musidɓe tan ko ballon wiya so wiyama ballon tan ko addidira e caeɗen hawtidira e yimɓe ɓen wona gotum yurmodira hakkude mabɓe tawi ɗon andi noon leyɗe porta woɓɓe no joua toon foɓɓe ɓen kaka dowriji toon fuɗɗori hara o yewitake noon o ballon wonɗo e juude tumanma URR hakkude caeɗen dow mbiɗa andi ko noon fuɗɗorta ha URR hakkude district ji ɗi fof arta kadi ha ɓe hewtaka national ɗo ha ɓe yaha international Assalamu aleykum wa rahmatullah so mi salmini ko rendi ɗo ko fof woni weltare mawde kam teddugal ɗum ko wasinagol bigos ene fulɓetare ɗum ko hannde ɓe liƴƴi janan ha noddama kadi ka enɗam maɗa ka leñol maɗa wasineyagol ɗon aray kaɓe jeeyi so andi toon onon footballaji ɗi e reflaji ɗi ko enen ta wonɗo enen fulɓeta wonɗo because hannde aduna on hannde ko ɗum ɗo nawti ɗo yeeso because miɗen wawi wiide hono minen en komin ɓawoy ɗum ɗo because mi yawan wadde participé wona ni ade weltare moƴƴo awon yoto joɓɓidirani on gollidirani so guirta so ko renden ɗo hannde ko fije jaleɗe miɗen ñaagui enen sukaɓe waɗe fije jaleɗe meɗen ɗen ina e meɗen kadi ɓe wawa weltade e nder golle ko jokkuɗen ko diga jinnaɓe men ɓen kadi ɗamini enen kadi ko enen wonata mawɓe janggo aray ko rendi en ɗo hannde o waɗugol ndu fiju ndar ɗo ko juutingol daaɗe meɗen enen sukaɓe ɗen ɓe ko ɗum ɗo ino mi heɓa wasio pour mi wawa yewde kala heɓuɗo ko metti kate nanki ko machine o sali seren min ko gaddanɓe onen jemma natigol amen saare ɗo machine o tuti awa min mi anda ha wattuji tati minen joni tan ala min yiɗa wamo ari wi ka yo machine o waɗi joɗi somo tuti min daari deki ko konti tuma ɗo min getti kolgol muɗum min korni awa ɗum kadi Amadou, hey, do. Udah
problème mi voilà dole ya mi ko dum dal di mi gas ay fi mi wallahi mi gola kalau untuk pilihan lebih capture aset quando uma fir dari ya bayu dia na ya dulu ayo sana mata sana ay beta mu ni me jojo abu ay musidɓe ha joni on gol mo yi ɗon ko Sare Talo naadi den biire len Sare Talo watti daneji ɗin e koboto watti gani noon haray jokke men tan min wolira noon min addana en no ballon arrata men tan Boy, ale, boy, nama. Boy, premier boy. Boy, pula. Asir, boy. ayo ngende kawde mbasse to Boy, mane. Boy, na ko tere tribode yade boy. Ono kala boy. Boy, nama. Premier occasion bi boy. nange no jango gimala aseto ko dingi Vraiment pour les gars, Baro, Allez, bon. Demande Dino. Ala, der. Rasa der. Momane. Boy, pass. Balon, walo, boy. Guda. Boy, c'est bon, alignement, boy, hey. Alignement, on est. Allez, bi, on est, boy, mane, asir, boy, asir. Ball to the ball! Boy, get the Asir boy! Yes, boy, only more cut boy. What did you make that boy? I am boy. Mane, Asir boy, mane. No. Asir boy. Premier occasion, big boy. Boy, give the run around, boy. Premier occasion, the goal, boy. Boy. That's what I'm boy. Boy. Premier occasion, I don't know. Yeah, go down. That's boy. Yeah, big boy, man. Boy, rasa, moja ande boy.
ko balon oya hande ko dum ne heɓata ko balon Samba Diawo e ba Samba Diawo e ba Allah ɓeydu jam e nder leydi nin koye jam tan ɗum ɗo heƴata haray meɗen yetta caméraman amen joɗaniɗo men toon o woni Abdoulaye Mballo tambitiɗo telon woni Samba Gueladio Mballo mbiɗa andi mo tawa e tambitiɓe fi o football no waɗira haray on salminama toon fo jokke men tan Fulɓe TV no ballon o yarata hakkude caeɗen toon fo min addana on ko feƴƴata toon ko inchallah on jarama ko jokkuɗo min ko